Altinere nde nogay e jeɗɗi lewru juin o hitane uynayi ɗiɗi e nogay ɗiɗi wonno fuɗɗorde examen wiyeteɗo DF leydi Mali ɗo en nema hoorejo gouvernement o kanko Dr Choguel Kokala Mayiga e yimɓe jokkuɓe mo ko woni hoorejo daraniɗo banggal jande leydi Mali kañum e hoorejo e jande e dow dowre kañum e hoorejo daraniɗo banggal kuɓeje leydi Mali kañum e hoorejo e ministre daraniɗo banggal rewɓe sukaɓe e galle ɓe heɓi hokkude dande fuɗɗorde examen o leydi Mali ɗo. Bangal coftal ɓalli ɗum woni lature goware leydi Mali ɗo ɗum woni hawrital ceppanɗe jeegom e go'o o coupe Mali ɗo en nema Joliba hawi Real ɗiɗi e mere asawere nde e stade Modibo Keita Bamako ɗo en nema teddengal ñalane ne hokka Dr Choguel Kokala Mayiga fawɓe yimɓe kewɓe gomɓe e gouvernement o. Assalamu alaikum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV bisimilla moɗon ley kabaruji mon hono no mbirumino on e fuɗɗorde e journal o kanko hoorejo gouvernement o Dr Choguel Kokala Mayiga heɓi hokkude dande fuɗɗugol examen e leydi Mali ɗo en nema ɗum woni DF session o ɗum woni e centre ɗo ɓe mbiyata centre tatoɓo sogoninko ɗo ɗum woni no altinere nde nogay e jeɗɗi lewru juin o hitane uynayi ɗiɗi e nogay ɗiɗi yimɓe jokkuɓe e kanko hoorejo gouvernement o woni ministre daraniɗo banggal jande leydi Mali ɗo kañum e ministre daraniɗo banggal jande dow dowre kañum e ministre fewtuɗo banggue kuɓeje e leydi Mali ɗo kañum e ministre daraniɗo banggal rewɓe sukaɓe e galle kanko hoorejo gouvernement Dr Choguel Kokala Mayiga mo heɓi salminde kala jangguinowo sukaɓe kañum e yimɓe daraniɓe e banggal jande leydi Mali ɗo en nema mo dardi sukaɓe ɓe janga koɓe hokkete ɗum woni sujet ji ɓe janga ɗi fa gasa fade mabɓe e hokkude e réponse mabɓe mo holliti wiide kase e hitande ɗum woni hitande uynayi ɗiɗi e nogay e go'o kañum hitande uynayi ɗiɗi e nogay ɗiɗi o jande muɗum mo salmini kala janguinɗo ley majjum saabi goto fuu ne andi hitande yafano sanne ka mo salmini kala janguinowo sukaɓe mo dardi sukaɓe du kamɓe goni lamotoɓe leydi Mali jango ɗum woni on dartaɓe e faham ɓe jokka jande nde ɓe janga fa gasa sujet ji koɓe hokkete ko ndenno hikka sukaɓe hanɓe wadde DF1 woodi sukaɓe ujinaji temedde ɗiɗi e cepantati e jeɗɗi kañum e temedde joyon e cepanɗe nayon sukaɓe hani wadde examen o hikka DF leydi Mali ɗo. Faham bangal jande leydi Mali ɗo en nema ɗum woni hitande uynayi ɗiɗi e nogay go'o kañum hitande uynayi ɗiɗi e nogay e ɗiɗi e jande muɗum timmima ka e école wiyeteɗo Cheikh Oumar Touré gonɗo Kabala o hikka ɓe heɓi wadde yewtere e école mabɓe ɗum woni saabi uddugol école ko ɗum fuɗɗi leydi Mali ɗo en nema ɗum woni hollitide fahan e sukaɓe fahan yalla e sukaɓe ana heɓa sewde bangal ko école uddete ko ɗum woni ɓe gaɗi ñalande ɗum woni ñalande e asawere nde nogay e joyi lewru juin o hitande uynayi ɗiɗi e nogay ɗiɗi e ley école mabɓe to Kabala ɓe rentini sukaɓe muɗum en kañum e sarraɓe muɗum ɓe gaɗi yewtere bangal uddugol école Madinatal e Souleymane Diallo jahanno en toon kettoɗen Bori Diallo. Jande hitande ujunaji ɗiɗi e nogay hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e ɗiɗi nde ɗo jande ɓe kolli wiide hono kanko ɗum woni jangguinirgal Sékou Oumarou Touré kanko o fodi wiide caggal jande duuɓi tati na ko ɓuuri ɗum hono waɗande sukaɓe makko jangoɓe ɓe e moƴƴere ɗum ɗon woni hono ko holli o holli wiide ɓeɗo sukaɓe jangoɓe ɓe jangi jande mabɓe nde noɓe kaani jangirde ni fuu ɗum ne o seyke e banggal jande mabɓe nde hitande hikka nde o fodi wiide o waɗanamɓe e seeyo ɗum woni hono o andaninde ɓe hono tinnare mabɓe e dow jande mabɓe nde ɗum saabi so waɗaniɓe yambere e dow majjum ɓe kolli wiide hono kanko oɗo ɗum woni Sékou Oumarou Touré ɓe holli wiide ɓeɗo sukaɓe hono tinniɓe e mabɓe janggude ɓe hono heɓɓe hono faamu jande muɓɓe nde sanne ɗum woni banggal jande école nde kamɓe ɓe gaɗanama hono moƴƴereji goɗɗi ɓe dokkama joddi
hoddi e majjum ɗum woni andanede fa hokkede kadoŋaji ko nandi muɗum e dow majjum ɓe kolli wiide fa hannde e dow on golle saraɓe sukaɓe ɓeydu ceyike e golle o sanne hono no ɗum waɗira e hitande hikka nde ni hono sukaɓe maɓɓe ɓe hono no ɓe jangguiri jande nde fa hono hoorejo o Diaty Sékou Oumar Touré o e jaɓaniɓe e dow jande maɓɓe nde andaniɓe e tinnare maɓɓe kamɓe saraɓe sukaɓe ɓeydu ɓe beltike e majjum sanne wona haala hono koɓe gaɗana yambere e dow on golle ɓe beltike e majjum sanne ana jeeya hen hono kanko Mouctar Sori tigana kañum e madame Mayga Fatoumata ɓe kolli wiide ɓen ɗon fuu kolli weltare muɓɓen sanne ɗum saabi hono kanko Mamadou Dembélé anditirteɗo Dabara kanko jaati woni hono o gaɗaninɗo ɓe e yewtere nde ɗum woni banggal fijo ngo ɓe gaɗanago coftal ɓali bangal goware ɗum woni leydi Mali ɗo e nema e kuppu muɗum cepanɗe jeegon e go'uɓo final muɗum wonno asawere nde lewru juin o hitande ujunere ɗiɗi e nogaye ɗiɗi e stade Omnisport Modibo Keita Bamako ɗo docteur Choguel Koukala Mayiga hokka teddengal ñalanene nenno wiyama e kanko Joliba Asi kanko ɓamɗo kuppu o kanko mo heeɓi e millioji 10 kañum ni Real Madrid en kamɓe ɓe heeɓi millioji 5 yimɓe kanko ɓurɗo wawde latude goware fuu e coupe Mali o kanko woni Aboubacar Diarra kanko ɗum mo heeɓi ujinaji 100 nenno wiyama kanko équipe Karunga Keita kamɓe heeɓi hikka kasen ɓamde e coupe du Mali o bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinel TV ɗi gonno kabaruji komin joguino ɗo hande li Pinel TV ko min salmini kala ƴeewɗo Pinel TV laɗo hollu en janggoy hono moɗum kasen so Allah jaaɓi e Boori Diallo. Assalamu aleykum.